Naam, ko homɓe non nanngitireede bakkaatu fawi? Innama sabilu, annde laawol nanngitireede bakkaatu ko fawi, ala alladina, ko e dow ɓen, ko ɗum woni yasta'dinunaka, aray ɓe diisino ma, wayno ma, ya accu ɓe yilto, wa hum, tawa kamɓe no aghniya'u, ko ɓe alɗuɓe, ko ɓe alɗuɓe ka moyen, ko ɓe alɗuɓe ka cellal, huunde nanngaaɓe, ko ɓe alɗuɓe furay, ɓe aro, ɓe daro, ɓe adda nganta, hoore ni namani. Wa radu, ɓe weltori, bi an yakunu, nde ɓe laatto, ma al khawalifi, wondude e tultuɓe ɓen, ɓe haali. Ɓe ɗo bakkaatu nanngitirti e mum. Wa taba Allah. Qul, haalan ɓe, wonde ɓe ardi, haalan ɓe, la ta'tadiru, wota on addu nganto fus, kala ko adduɗon e wa sayara Allahu, aray Allah yi'a amalakum, golle mon ko jokkuɗon kon. Wa rasuluhu, yeey kadi ko nelaaɗo makko on jokki kon, summa turadduna, refti rutte ɗon, ila alimil ghaybi, faade ka Allah annduɗo ko wirni kon, wa shahadati, e kene, fa yunabbikum, o humpita on, bima kuntum, kon ko laatinoɗon, ta'maluna, himo golla. Sayahlifuna billahi lakum, aray ɓe wondirana on innde Allah nden kadi, kamɓe naafiqiiɓe, aray ka ɓe wondirana ma an Muhammad e sahaaba e maaɗa ɓe, aray ka ɓe wondira. Ɓen, idan qalabtum, so ruttike, ilayhim, on hooti faade ka maɓɓe, li tu'ridu anhum, fii yon ɗurno ɓe, aale goy fii yon terta ɓe, fii wata on nanngitire ɓe. Aray ɓe wondirana on innde Allah nden fii convaincugol on, hara si on hooti on yaafoto ɓe kala ko waɗi. So on hewti waɗee ɗum, ɓaa ko ɗum ɓe ɗaɓɓi. Fa a'ridu anhum, ɗurnee ɓe, tertee ɓe. Ii, ko ɗum ɓe ɗaɓɓi. Na yaafuyee ɓe ɗaɓɓi, ko yo ɓe terte, tertee ɓe. Innahum, no kamɓe, rijsun, ko ɓe soɓuɓe. Huunde wota won ɗum e maɓɓe. Wa ma'wahum, werde maɓɓe nden jahannam, ko yiite jahannama. Jaza'an, ngen non ko njoddi, bima kanu, sabu kon ko ɓe laati, yaksibuna, eɓe faggito. Yahlifuna lakum, awa ɓe wondirana on innde Allah nden, li tardaw anhum, fii yon weltoro ɓe, fii yon weltano ɓe. Ko ɗon ɓe falji, ko Allah ɓuri ɓe hannuno ɗaɓɓude e weltano ɓe. Fa in tardaw anhum, so tawi on on weltani ɓe, fa inna Allah, haray Allah kañum ɗo, la yarda, o weltanaaki, anil qawmil fasiqina, yimɓe fasiqiiɓe ɓen. Nelaaɗo e sahaaba muɗum ɓe hino weltano mo, Allah weltanaaki? La. Allah daari al arabu, ko yimɓe fulasuuji ɓe, ashaddu, ɓuri sattude, ɓuri tiiɗude, kufran, keeferankaaku, wa nifaqan, e naafiqiyaagal, di yimɓe ɓen ka saare. Waajudare ko ɓe kadi ka fulawa ɓuri tiiɗude. Si wi'aama fulawa, na Fuuta Jaloo mi faandi. Ko leydi be leydi ka l'intérieur des pays woni ko faanda. O fulawa faandaaɗo ɗo, Saudi no mari mo, France no mari mo, Amérique no mari mo, Lagine no mari mo, Bissau no mari mo. O fulawa faandaaɗo ɗo. Bi maana Aarabu ko kala wonɓe ka dowuri, ka l'intérieur des pays. Allah subhanahu wa ta'ala daali, ko ɓe kadi wa ajdaru ɓuri tiiɗude, wa ajdaru ɓuri jaasude, ɓuri jaasude. Allah ya'lamu, nde ɓe ronkata anndude, hududa keeri ma anzalallahu, ko Allah jippini ko ala rasuli, e dow nelaaɗo makko on. Wallahu, Allah alimun, ko anndu, hakimun, ko ñeeñuɗo e ñaawre makko on. Bi maana ko yimɓe ɓen ka dowri, ko ɓen ɓuri mankude ganndal, ko ɓen ɓuri mankude anngal faamu. Sa yehi noon ka fulawaaji, ka burureeji hannde, ya Cheikh, a yiyay ɗum. Wallahi, wujjuru na'i ko woni ton kon, viyolgol jiwɓe ko woni ton kon, waɗugol hurgooji, hurgooji ka soirée ame, ka pooɗa pooɗe, ka zina waɗe. A yi'ay laawol hino ɗiggi e nder, hino seli ka laawol, ɗiggi haa e nder fitaare lanni ɗon. Ta laawol ngol feƴƴoya, sa yi'ii ngol hino ka ngol seli ɗon, a sikkay ko tarawol. Jokka haa naatoya e nder fitaare ngol lanna ɗon. Tawa ɗon kaaƴe laaɓuɗe poy e ɗaɗi, e ɗaɗi leɗɗe ɓowruɗi yor, e leɗɗe ɓowruɗe yor, ta ko haa ɗon hewtete, jooɗe, fiime, misiki waɗe, dewle Ibliisa hume. Ɗum no heewi ka fulawa, musiɓɓe julɓe. Kala keefera nga ko yiɗon ɓuri dolnude ka saare ga, annde ɓe ka saare ga ɓurɓe to moyen woni. Wonaa ɗo anniyeeɓe ɓuri ɓe. Si ko anniye on ɓe to no ɓuri. Donc, haray yo Allah subhanahu wa ta'ala on yanñan en saare kala nde wonɗen, yo Allah yanñan en wonen ka capital. Saare be wonu ka capital, ya Cheikh, kala ka yaaɗa. Sa yehi haa Amérique, e to wona ka capital. Si ko France, e to wona ka capital. Na fere ma si ko Lagine, ma si ko Bissau, ma si ko Sarlon. Wonu ka capital, ya Cheikh, an e ɓeynguure maaɗa nden. Wa min al a'rabi, hino jeyaa ka yimɓe fulasooji, man yattakhidu, on mo no jogitoo, ma yunfiqu, ko itti sadaka kon, maghraman, ñamaande. So, sa yehi a hewti, o neldiima mira ñiiri, fii jikke ya okkor mo saabunde ma, ya neldu mo paɗal sa hewtiti. No e maɓɓe ittooɓe sadaka fii waɗugol ñamaande. No woodi ton mo aaya on jippi e muɗum sababu mum, kono min mi nattira e men enen wuuruɓe ɓen. Mi alaa naɓude ɗum aayeeje ɗen fof e ɓe sippi ɓen sababu nuzuli mum. En sikka enen kan concerna en. Wa yatarabbasu bikum, o habbita noon addawa'ira yiltande, yiilagol aduna. He, min, a sikkuno hannde hewtata ñalaande kaari, mi waɗanno ma huunde kaari, mi sikkuno kaari kadi waɗanay lan huunde kaari hannde. Ɓe jooɗo ɓe habbo sifa ɗen yiltondire. Alayhim, fayi ke ɓe da'iratu saw, yiltondiral bongal, kamɓe ko ko boni kon tun yiltondirta e rewa e hoore maɓɓe. Ɓay kamɓe ko ɗum anniye maɓɓe on. Walla Allah samiun ko nano, alimun ko annduɗo. Wa minal a'rabi, no jeyaa kadi yimɓe fulasooji ɓen fof na goo tun. Man yu'minu billahi, omo no gomɗina Allah. Wal yawmil akhir, e ñalaande sakkitiinde. Wa yattakhidhu, himo jogito. Ma yunfiqu, kala ko itti sadaka o okki goɗɗo, o jogito ɗum qurbatin, ɓattorɗum indallahi ka Allah, wa salawati rasuli, e ɗaɓɓugol du'a Nelaaɗo on. Alaa faamu innaha, no on sadaka ɗon qurbatul lahum, woni ɓattorɗum ɓe ka Allah. Sayadkhiluhumullahu, aray Allah naada ɓe fi rahmatihi, ka yurmeende makko. Inna Allaha, no Allah, ghafurun, ko yaafotoɗo, rahimun, ko yurmeteeɗo. Ko wano non kadi no ka fula waa ton. Ɓe salminta debbo janano, ɓe salminta gorko janano. Ɓe ɓantata yettere maɓɓe nde, ɓe ndaara janano. Hino ton ɓe ñaamata ko harmi, ɓe waɗata zina few. Hino ton tawata so a yehi ɓe hirsante ndontori ma mbeewa, ta ɓe waɗiraali ɗum so wonaa sabi Allah. Ɓe waɗiraali ɗum niyya fii ya okkol ɓe sabu nde. Ɓen no ton ko woni ɓe fanɗu, ko ɓen ɓuri fanɗude. Kono ko boni wo, ko boni moƴƴuɓe ɓen hino ton. Ko yiitere boni wo, batte on hinƴay. Haray ɓen moƴƴuɓe no ton haani, woni ɓe ɗuuɗa. Wassabiquna al awwaluna, aditiiɓe ɓen ka aranun, aditiiɓe e aditagol waɗugol moƴƴereeji ɗin, ko ɗum woni ko faandaa ɗo. Minal muhajirina, immorde muhajirina, wal ansar, e ansar. Ko wano non e aditiiɓe moƴƴereeji ɗin fewndo génération me'en ɗo. Hara na ansar e hajirina tun. Kala aditiiɓe ko moƴƴi. Walladina, e ɓen ittaba'um, jokkutuɓe ɓaawo maɓɓe, bi ihsanin, no moƴƴiri, ɗum woni enen ɗo. Ɓee ɗo tato kala. Radiyallahu anhum, Allah weltanike ɓe. Wa radu anhu, kamɓe kadi ɓe weltude e njoddi Allah ndi. Moodi yo Allah waɗu en ɓaawo en wonaali ka ansaar, en wonaali ka muhaajiriina, ɗum ɗon laawike. Yo Allah waɗu en ka alladina ittaba'uhum, ɓen jokkuɓe, iwtirɓe ɓaawo maɓɓe no moƴƴiri. Yo Allah waɗu en ɗon fii en won, en tawe o ridwaan ɗo. Wa a'adda lahum, kanko Allah o marani ɓe jannatin, aljannaaji, tajri, no ila yiltondira, tahta, ley majji, al anhaaru, canɗi, khalidina, ko ɓe luttooɓe, fiha, nder ton, abadan. Pooma, dhalika al fawzul azim, ko ɗum woni malal mawnungal ngal. Wa mimman hawlaka, hino jeyaa e wonɓe takko ma kadi, minal a'rabi, immorde ka yimɓe fulasooji, ka yimɓe dowru. No jeyaa ɗon munafiquna, naafiqiiɓe, ta sikku ko wonɓe ɓen Madina ka saare tun. Wa min ahlil Madina, no jeyaa yimɓe Madina ɓen kadi naafiqi. Wano Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ra'isul munafiqin. Maradu, hino e maɓɓe ton ruttiiɓe muti fes ala nifaaqi, e hoore naafiqiyaagal ngal. La ta'lamuhum, kono a anndaa ɓe. Kono no ton, hara sa yiɓe ɗa sikka ko non on. Nahnu na'lamuhum, ko menen anndi ɓe, ko bandi. Sanu'adhibuhum, aray men letta ɓe, marratayni, laabi ɗiɗi, men letta ɓe aduna, men letta ɓe laahara. Summa yuradduna, refti ɓe rutte, ila alimin, e honno inete, ila adabin, faade e lette, azimin, mawnɗe, Yalla dande. Wa akharuna, hino ton kadi naafiqiiɓe goo, i'tarafu, ɓen ɗon hino qirriti, bi dunubihim, bakkatuuji maɓɓe ɗin, ɓe feññini, ɓe suuɗa. Bi maana hiɓe reconnaisse bakkatuuji maɓɓe ɗin. Khalatu, hiɓe jillindiri, amalan salihan, golle moƴƴe, wa akhara, e golle goo, sayyi'an, bonɗe. Ɓee ɗoo naa ko boni tun golli, ɓe gollindiri ko moƴƴi, ko boni. Ko boni kon kadi ɓe reconnaisse, ɓe yedda. Ɓee ɗoo, awa asallahu, no tanƴina Allah, ɓay kanko o mettaa fii an yatuuba alayhim, nde yaafoto sifa ɓee ɗoo. Inna Allah, annden Allah, ghafurun, ko yaafotooɗo, rahimun, ko yurmeteeɗo. Allah daal, khudu, ñanngu, an Muhammadu, nanngu, ƴettu, min amwalihim, immorde e jawle maɓɓe ɗen, hitaande be hitaande, sadaqatan, zakka. Tutahhiruhum, laɓɓinaa ɓe, sabu on zakka, tuzakkihim, laɓɓinaa ɓe. He, tutahhiru e tuzakki fof ko laɓɓingol ka pula. Laɓɓiniraa ɓe biha sabu ɗin zakkaaji. Wa salli alayhim, du'anoɗaa ɓe. Inna salataka, anndu no julde maa nden, sakanun lahum, ko deeƴere wonande ɓe, ko ɓuttu wonande ɓe. Wallahu, kanko Allah, samiun, ko nanoowo, alimun, ko annduɗo. E jaka, ittugol zakka laɓɓinay hoore, laɓɓinte an tigiri taho e bakkatuuji maa ɗin. Jaka ɗum laɓɓinay jawdi maa ndin. Donc, jaka ko ittirta zakka, wonaa intérêt mo jonuɗaa on, ko intérêt an ittuɗo on. Ko wano non kadi jaka, si goɗɗo itti zakka jonni ma, hiɗa haani mo du'anaade. Ɓay Allah daalani Muhammadu, wa salli alayhim, du'anoɗaa ɓe. Mo itti zakka jonni ma ko ɗuuɗi, wonaa ya wi, "A ɗo mi alaa du'aade, si mi wii mi du'oto mi faljay." Non, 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 ɗum alaa ka binndi. Du'o. Nelaaɗo maaki, "Idha sana ahadan ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'uhu, fad'u lahu hatta yara annakum satukafi'uhu." Ɓe maaki, kala waɗanɗo moƴƴere, yoɓitee mo. So on heɓaali ko yoɓitiro mo, du'anee o, du'anee mo haa o annda way si ɗo marno goɗɗum, onon kadi on okkoray mo. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. E walla Allah samiun, ko nanoowo, alimun, ko annduɗo. Alam ya'lamu, e ɓe annda, anna Allaha, no Allah, huwa yaqbalu tawbata, ko kanko woni jaɓoowo tuubi, an ibadi, ga e jiyaaɓe makko ɓen, haade ɓe tuuba. Wa ya'khudhu sadaqati, ko kanko woni kadi jaɓoowo sadaka, e haade ɓe itta. Wa anna Allaha, e wonde Allah, huwa tawwabu, kanko woni jaɓoowo tuubi, arrahimu, yurmeteeɗo. E ɓe yimɓe annda ɗum, e ɓe naafiqiiɓe annda ɗum, ɓe haani anndude. Wa qul, awa haalan ɓe, ko e konngol, ko e naafiqiiɓe woni ko tugga, kono o concerni kala ibnu Adama. Haalan ɓe, i'malu, golle, fa sayara Allahu, aray Allah hino humpa yi'ude, amalakum, golle mon ɗen, wa rasuluhu, e nelaaɗo makko on. Wal mu'minuna, e gomɗi hedditiiɓe ɓen fof no humpaa ko jokkuɗon. Julɗo ko yo wonu golloowo. Julɗo ko yo wonu lakketeeɗo. Julɗo ko yo wonu sonjotooɗo. Tampa, ɗaɓɓa, yanga. Julɗo o duwaaka wonde jinndoowo ka hakkunde butikaaji, ka magasinji, hino toro. Hino jinda ka juulirɗe, hino toro. Kañum tuma jibinanaa o ko si musidal ngal fottini juuɗe, si dammil heɓo. Tuma heɓinano ɗo ko si musidal ngal e kawtal ngal fottini juuɗe, si ñawndire. Allah faalaaka ɗum, Allah daali on fof imme gollon. Goril sukawil ngil 17 ans, 18 ans, 20 ans no jooɗi tiggiti ko tuumu ma tiggiti bemmu ma bappa mu ma kaawu ma jaaja mu. Allah faljitaaka ɗum. Qur'an no wi'i golle ko nawyuɗaa o gollu bere ma on. Wa saturadduna, aray rutte ɗon, ila alimil ghaybi, faade ka Allah annduɗo ko wirni, wa shahadati, e kene. Fa yunabbi'ukum, o humpita on, bima kuntum, sabu kon ko laatino ɗon, ta'maluna, hiɗon golla. Wa akharuna, woɓɓe goo kadi no ton, murjawna, ɓen kadi no tijjigoy, li amrillahi, yamiroore Allah nden, bi maana ɓen hino jooɗi habbi décret Allah subhanahu wa ta'ala. Fii maɓɓe ñaawaaka taw, ɓe jooɗi habbi ñaawoore Allah nden ñaawaaka taw. Imma yu'adhibahum, imma kanko Allah o letta ɓe sabu bakkatuuji maɓɓe ɗin ko ɓe tulti kon ka jihaadi, wa imma yatubu alayhim, amma o jaɓana ɓe tuubuɓe. Wallahu al alimu, ko annda kemun ko ñeeñuɗo e ñaare makko nde. Hiɗen naatana. Walladina, ɓen ɗon, ittakhadhu, jogitiiɓe, masjidan, juulirde, diraran, ka lorrugol. Ko alyahuda Bani Nadiri woni ko faanda. Ɓe didi juulirde, ɓe faamini ko juulirde, kono jakaka ka ɓe waɗa conférence no ɓe haɓira Islam. Si ɓe wii noon ɓe adda on salle conférence, ɓe annda e feeña, Nelaaɗo jaɓata. Ɓe faamini ko juulirde. Ɓen jogitiiɓe juulirde diraran ka lorrugol wa kufran e ka keferankaaku. Wa tafriqan e ka senndindirgol baynal mu'minina hakkunde gonɓe ɓen. Wa irsadan e ka habbagol. Habbondira. E ka habbondirgol, e habbondirde. Liman haraba Allah, kala haɓoowo Allah wa rasulahu e Nelaaɗo makko min qabilu ko adii. Ɓe jogitii, ɓe faamini ko juulde, kono tawi ka ɓe habbondira, ɓe joonindira pehe. Wala yahlifunna, sa landike ɓe ko naadi ɓe e darnugol nde juulirde, wallahi ɓe wondira e ɓen, in aradna, menen men faanditaake darnugol nde, illa al husna, so wonaa moƴƴere. Sa yi men darni juulirde ɗo wonde no to, Nelaaɗo noon no anndon no darni wonde goo madi e Quba ɗon, ko Quba ɗon. E Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah daali sa landike ɓe ko naadi ɓe e darnugol nde juulirde, ɓe etto menen ko men waɗiri ɗum, ko fii moƴƴere, ko fii moƴƴinangol jamaa o, hara ɓe to se palier haa to, ɓe to se palier haa to, fii juulirɗe ɗen ɗuuɗi, menen meɗen tanƴini no juulirɗe ɗen sukkiri o, kono moƴƴiran diina kan, ɓe adda ɗi argumentji ɓe penay. Allah daali, wallahu, Allah yashhadu, mo seeditii, innahum, no kamɓe kadi, la kadibuna, ɓe fenay. Na min Abdullahi Kaala Abdi tun wii ɓe fenay. Nden juulirde Muhammadu, la taqum fii, wota daro e nden juula ma waɗa bayana abadan aduna. Taaji ma wonu e nden. La masjidu, wallahi ko juulirde ussisa mahaande nden ala taqwa e hoore kulol Allah. Min awwali yawmin ila, ira ka alande ñallal, ɗum woni juulirde nde Nelaaɗo mahuno nden Quba, si ɓe naati Madina, ko nden faanda. Ko nden ɓuri hande an to quuma, nde darotoɗaa, immoɗaa, juulaa, jannaa, waajoɗaa fii e mayre. Ko nden ɓuri handude e mum. Fiihi no e nden ɗo rijalun worɓe yuhibbuna hiɓe yiɗi an yatatahharu nde ɓe laɓɓintinoto. Wallahu Allah yuhibbul mutahhirina mo yiɗi laɓɓintinotooɓe ɓen. Ɗo kadi toujours ko Qur'an jippi ɗo kadi jonniti Sayyidina Umar ibn al-Khattabi goonga. Ɗo kadi ɓay o fokkiti udditoygol nden juulirde, ɓay ɓe windi lettre yo Nelaaɗo seno uddito ko juulirde nden ɓe fokkiti. Sayyidina Umar maako no Nelaaɗo yaata so o yehi ɓe waray mo taw yo. Donc ɓe sattondiri ɗon haa Nelaaɗo maaki kamɓe ɓe senoto Allah jippini o aaya. Allah daali, afaman assasa bunyanahu, e ko nden juulirde nde fondation waɗa, nde fondation maadi mum waɗa, ala taqwa, e dow kulol min Allah, immorde ka Allah, wa ridwanin, e yarluye. Ene, ko nden juulirde ɗon khayrun ɓuri moƴƴude. Amman assasa, ka ko nden nde fondation mum waɗa, bunyanahu, maadi mum, ala shafa jurufin, e dow tuni ngayka. Haarin, e ko ɗum woni, e yiite. Fanhara bihi, tawa ka polkitoday e yiite ngen, fi naari jahannama, ka nder yiite jahannama. Bi maana ko juulirde nden Nelaaɗo mahi nden, ka arande laawol ka ɓe yi'i Makka, hiɓe seenaade Madina, si ɓe hewtoy Madina, ko nden ɓuri moƴƴude. Ka ko nde juulirde nde ɓe yehi ɓe waɗi fondation mum, e toni ngayka yiite, hino tanƴina, nde toni ngayka kan fof daɓɓitodata e mayre yana ka nder yiite jahannama. Ɗee ɗoo ɗi ko honɗum ɓuri moƴƴude? Ko juulirde Nelaaɗo mahi nden. Wallahu, Allah, la yahdi, o fewnata, al qawma zalimina, yimɓe tooñooɓe ɓen. Wota Allah waɗ en tooñooɓe. La yazalu, Allah daali, seerata, bunyanuhum, maadiiji maɓɓe, alladi, ɗin banaw ɗi ɓe mahi, ribatan, e sikkitaare. Ɗin maadiiji seedata, fi qulubihim, ka nder ɓerɗe maɓɓe. La yazalu, a seerata an Muhammad. La yazalu, seerata, accata a wale maadiiji maɓɓe ɗi ɓe mahi e hoore sikkitaare ka ɓerɗe maɓɓe, illa an taqatta'a, so wonaa nde taƴata, qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe ɗen, ñandeere ɓerɗe maɓɓe no taƴi, taw ko ɓe waɗi kon si anndoto ma si anndotaako. Ñande wo ɓerɗe maɓɓe ɗen seerata hino taƴa fii ɗin maadiiji. Wallahu, Allah, alimu, ko anndu, hakimun, ko ñuñuɗo e ñaawre makko nden. Si no feƴƴi, Allah subhanahu wa ta'ala hino faala en ɓanginande wonde aljanna naa ko luwetee de, Naa ko okketee kadi ko ko yeeyetee. Ko honɗum Allah jonnetee, ko honɗum ittataa jonna Allah aljanna heɓoo, ko ɗum Allah faalaa en haalande. Allah daali, inna Allaha, nden Allah, ishtara, o suɓike, o soodi, minal mu'minina, immorde e gomɗinɓe ɓen, honɗum? Anfusahum wa amwalahum, wonkiiji maɓɓe ɗin e jawle maɓɓe ɗin. Jikke hino woodani ɓe honɗum? Bi anna lahum, sabu no woodani ɓe aljannata, aljanna. Musiɓɓe julɓe, ɗee jawle men ɗe huluɗen ta lannu, ta perdu, ta ɗuyto, ko ɗee ɗoo e wonkiiji men ɗin, ko ɗii ɗiɗi Allah mari haaju e mun, si tawi jaka ko en hendo aljanna. Ko ɗii ɗiɗi jonneten Allah, Allah subhanahu wa ta'ala jonna en aljanna. Wonaa non enen e Allah jaaɓondirta ɗum yadan bi yadin. O yi'i ɓe njeetato, kontaaɓe ka tawba ɗaa, ka zakka farilla, sey ko zakka naafila, ay yumma e ben e ɓattondiraaɓe e kawtal e miskinaaɓe, ala e tiimaaɓe, haray ko ɓe ƴettata jonna jawle, ko duwaɗaa jonnude Allah kon o jonne aljanna. Anndee ɗoo aljanna on ko soodetee ɗum, ɗum Allah laaɓanii on. Luwayee memataa okkeede sakko no ajanallaahi ɗum memataa. Allah non hino okka ma ɓeydita, kono o jaɓataa ma fuɗɗanaade. Donc, haray financen jawle men ɗen e wonkiiji meɗen ɗin. Yuqaatiluuna, kamɓe ɓe haɓay, fii sabilillahi, fii ɓantugol laawol diina Allah kan, fa yaqtuluuna, ɓe waray, kenen ngo, wa yuqtaluuna, ɓe waree kadi. Wa'dan, ɗoo ko fodoore, alayhi, ka makko kanko Allah, haqqan, nde ko nde goonga, fit tawraati, ko nii nde winndori ka Tawraata, wal injiili, e ka Injiila goy, wal Qur'aani, e nder nde Qur'aanaare ɗoo kadi ko nii winndori. Wa man awfaa, ko hombo non sikkuɗon ɓuri hunnude, waawi hunnude, bi ahdihi, ahdi makko no, minallahi, haa hewti Allah? Alaa. Fastabshiruu, awa musiɓɓe julɓe, hakkee ko Allah hooli en, en laatinay ngeygu, en ƴettay jawle men ɗe, wonkiiji men ɗin, jonnen mo fii yo en hendo aljanna. Allah daali, jaabi, yewtiri nde yewtere ɗoo wasi en waɗi. Allah daali, fastabshiruu, weltoree, bi bay'ikum, ngeygu mon, alladii, ngu, baaya'tum bihi, ngu yeeyoduɗon e Allah, weltoree ngu. Wa daalika, ko ɗum ɗoo, wal fawzul aziim, ko ɗum ɗoo woni malal mawnungal ngal. At-taa'ibuuna, ɓen tuubayɓe rutto, al-aabiduuna, ɓen rewayɓe Allah, al-haamiduuna, ɓen yettayɓe Allah, as-saa'ihuuna, ɓen hoorooɓe, maa ɓen subbunhinotooɓe, ar-raaki'uuna, ɓen ruƴƴayɓe, as-saajiduuna, ɓen sujjayɓe, bi maanaa ɓen juulayɓe, al-aamiruuna, ɓen yamirooɓe, bil ma'ruufi, ko moƴƴi, wan-naahuuna, e ɓen haɗooɓe, anil munkari, ko añaa, wal haafizuuna, e ɓen reeniiɓe, li huduudillaahi, e keeri sariya Allah ɗin, ɗi ka Allah subhaanahu wa ta'aala on waɗani ɓe ɗin, hiɓe reeni, ɓe alaa ɗi bonnutude. Keeri sariya Allah ɗin, ɓe alaa ɗi hewtude sakko ɓe yawta. Wa bashshiri alladhina, humputu ɓee ɗoo, wa bashshiril mu'minina, humputu gomɗinɓe wonde no woodani ɓe aljanna, bi maanaa ko ɓee no reeniiɓe keeri sariya Allah ɗin, ko ɓee ɗoo woni gomɗinɓe ɓen. Allah daali yo Nelaaɗo haalan ɓee ɗoo wonde hino woodani ɓe ko wiyetee kon aljanna. Yo Allah waɗ en jeyaaɓe e maɓɓe. Si ɗum feƴƴii, ma kaana, haananaa piw, linnabiyyi, annabaajo on, walladina, e ɓen gomɗinɓe, ma'ahu, wonduɓe e makko, haananaa ɓe few, few, few. An yastaghfiru, nde ɓe insinantoo, nde ɓe torantoo yaafuyee, nde ɓe torantoo yaafuyee lil mushrikina, wonande shirkooɓe. Haana ɓe annda oo ɗoo ko shirkoowo, hay so ko yumma maɓɓe maa ben maɓɓe, nde ɓe darotoo ɓe inna yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo mo. Allah daali o toŋii ɗum ɗon, ɗum ɗon haanaa hawra, ɗum ɗon waɗataake. Wonaa annabaajo on haanani, wonaa gomɗinɓe hedditiiɓe ɓen ɗum haanani. Walaw kaanu, hay si ɓen insinanteeɓe laatike uli qurba, ko joomiraaɓe ɓattondira, bi maanaa ko yumma maɓɓe maa ko ben maɓɓe, kamɓe gomɗinɓe ɓen haana. Haanaa nde ɗum waɗetee few. Hay so tawii woni laatike ko joomiraaɓe ɓattondiral. Min ba'di ma tabayyana lahum, ɓaawo tun ɓannganii ɓe, kamɓe julɓe ɓen, annahum, wonde ɓee ɗoo ashaabul jahim, ko ɓe yimɓe yiite. He ko wi'etee naafiqiyaagal e kaafiriyaagal no hulɓini. Neene ma maaya, ma baaba ma, ma ɓiɗɗo ma, ma neene gooto ma, taa suusataa wi'ude Allah yaafo mo. Sa wowlii ɗum, a taƴii problème. Donc ɗum no hulɓini. Si ɗa yiɗi musiɗɗo maaɗa naafiqiijo on, ka ngurndan makko, ko ɗon darotoɗaa, etoɗaa no iwra e naafiqiyaagal ngal, no iwra e faasiqiyaagal ngal, no iwra e kaafiriyaagal ngal. Hara a petiyaali mo, a yurminaali mo. Rewaa reweteeɗi ɗin fof muuɗum haa o acca. Haa o, kanko o sikka ko a gaño ma, ko a gaño makko, ko ɗum ɓuri haande. Sa accii ɗon, a wi'ii wota on haɓu, wota gacce waɗu, wota enɗam bonu, haa o maayi e hoore ɗum, a wi'ii hiɗa toranaade mo yaafuya, ko ɗon gacce ɗen hedditiiɗe ɗen bonata. Wa ma kana, laataaki dey, istighfaru Ibrahima, yaafuyee ko annabi Ibrahima toranii kon li abihi ben makko, illa an maw'idatin, so wonaa fodoore wa'adahaa nde o fodi, iyyahu, faade e ben makko. Ko fodoore o fodi, o waɗaano de. Falamma tabayyana lahu, tuma nde ɓanngannoo mo, annahu, no ben makko, Azar, aduwwun lillahi, ko gaño Allah, tabarra'a minhu, o woɗɗitino e fodoore nden few, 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 o hunnaano nde. Inna Ibrahima, anndu no Ibrahima, la awwaahun, ko heewɗo ottugol fii ben mum, ko heewɗo ottugol maapanoo gomɗinɓe ɓen, haliimun, ko o muññiiɗo. Sababu nuzuli o aaya, ɓe wi'i nokku goo, ko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama wi'i toranoto bappa mum yaafuyee. Ɓaawo bappa maɓɓe Abu Talib faatike, le wi'a waɗaali kalimatu shahada, Allah daali no. Ɓe maaki, ɓayle Annabi Ibrahima kañum toranino ben mum yaafuye e hoore ben makko kadi wi'ano la ilaha illallah. Allah anndi noon Nelaaɗo oye fodoore Annabi Ibrahima waɗi. Istigfar makko on ko fodoore o fodu o waɗay. Ɓaa o faami noon julɗo duwaaka insinanaade keefeero o pottitino. Nelaaɗo faami. E riwaya goo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama tori Allah yo Allah yaanamɓe ɓe juuroyo qabru biro maɓɓe, Allah yaani. Ɓay ɓe yehi ɓe hewti, ɓe tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah accu ɓe inna yo Allah yaafo ɓe, accu Allah mi inna Allahumma ighfir laha warhamna. Allah mi torike ma accu mi insinano yumma. Allah daali no, wata wonde. Hollaali noon si mi wowli ɗum ɗo, hollaali biro Nelaaɗo ko keefeero. Na ɗum mi wi. Kono on anndi, Qur'an kala mo jippi hari kanko o faatike adi Nelaaɗo neleede. Kala mayɗo adi Nelaaɗo neleede, ɓen ɓaawo ton kontataake julɓe, kontataake heeferɓe. Wa amruhum ila Allah. Yamiroore maɓɓe nden ko Allah. Ko Allah anndi si Islaamu tawno ɓe ɗon, ko hombo e hombo gomɗinayno. Sifano no Sayyidina Ali e Abu Bakr e Umar gomɗiniri non. Ko homɓe e homɓe yeddayno salo, sifano Abu Lahabi e Abu Jahali warri non, ko Allah anndi ɗum ɗon. Donc, on sumaati ɓay Allah daali o insinantaako biro makko, o in ɓayle Annabi Ibrahima kañum insinanino ben mum, Allah daali no insinaade Ibrahima fii ben makko wonaali fodoore ndi o fodi. Nde o annduno o haana o pottitino. On sumaati Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jooɗi wulli haa ronki, ɓe immi ɓe hooti ɓe maakaali yo Allah yaafo neene. Mawɓe Nelaaɗo ɓen du'antaake de musiɓɓe julɓe, parce que ɗen lande no tawde men ka juulirɗe. Hi, est-ce que an a faala wiide du'anogol mawɓe, biro Nelaaɗo jibinɗo mo ɗum no harmi? Hi, no harmi. Allah wi Nelaaɗo waɗata. Nelaaɗo le kanko ko neene makko. Ko an haanani? La. Wa ma kana Allah, Allah wonaali li yudilla himo majjina qawman yimɓe, ba'da idh hadahum, ɓaawo o fewni ɓe. Hatta yubayyina lahum, haa o ɓanginana ɓe, o feññinana ɓe ma yattaquna, ko ɓe haani hulde ɓe rento kon. Si ɓe hulaali ɓe rentino, on sumaati Allah jippina lette maɓɓe. Inna Allah, anndeno Allah bi kulli shay'in, kala huunde, alimun, ko o annduɗo. Inna Allah, anndeno Allah, lahu mulku samawati, kanko jeyi laamagol kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Yuhyi, himo wurna, wa yumitu, himo wara, wa ma lakum, alana on onon, min dunillahi, ko hewta Allah, min waliyin, immorde e giɗo, wala nasirin, wona wallowo. Laqad taba Allahu, gomɗi Allah jaɓani tuubuye few, alal nabi, e dow annabaajo. O yaafike mo. Wal muhajirina wal ansar. Firɓe ɓen e ansariyankoɓe ɓen kadi o yaafike mo. Alladina ɓen ittaba'uhu, jokkuɓe mo kamɓe Nelaaɗo, fi sa'atil usri, fewndo saanga satti ken, ken, ken wa satti wa haɓɓugol nde tagata. Ɓe jokki Nelaaɗo, ɓe gomɗini mo, ɓe walliti mo. Min ba'di ma kaada, immorde ɓaawo eɓɓi. Ɓattike, yazihu, nde ooñoto, quluba fariqin, ɓerɗe fedde goo, minhum, e maɓɓe kamɓe gomɗinɓe ɓen tigri, ɓerɗe maɓɓe eɓɓi nde ooñoto, bi maana ɓe yalta e diina kan, sabu satten nden ko tiiɗi kon. Hakke ko satti, jokkuɓe Nelaaɗo fewndo on saa'i, haa ka tawi gomɗinɓe goo tigi eɓɓi yeddude, sabu sattende kon kon ka diina. Summa taaba alayhim, refti Allah jaɓani ɓe dow fof tuububuye. Ɓayi o yiiri ɓe imaanu timmuɗo, ko faljere hoy woni ko o yiiri ɓe, o yaafike ɓe. Innahu, no Allah, bihim, e maɓɓe, ra'ufun, ko hinnotooɗo ɓe, rahimun, ko o yurmeteeɗo. Allah daali ko wan noon kadi, wa ala alladhina, wa ala salasati alladhina khullifu. Tuububuye jaɓanaama kadi ɓen tatooɓe. Anndaama ko hombo woni ɓen tatooɓe. Ɓen tatooɓe tultunooɓe ka yahugol jihaadi Tabuuka. Kono Nelaaɗo hewti kamɓe, ɓe addaali ngantooji penale, sifa ko naafiqi ɓen addi kon. Kamɓe tawi ko welsindaare tun, ko Ibliisa tun waawi ɓe, ɓe yahaali. Ɓe nunɗi kadi, ɓe feewi, ɓe wi'i kamɓe e neele na nganto fus ɓe marno, bal ko welsindaare woni ko heɓi ɓe. Nelaaɗo inni ɓeya fof o yaafanike ɓe ka hunduko. Amma ɓee ɗoo tato o inni ɓay onon ɗoo on wowli goonga, on nunɗi, jooni mi accidi on e Allah, haa Allah ñaawa fiyaake muuɗum on. Ɓe ambarga ko yaata balɗe 50. Nelaaɗo tuggaali ɓe kamɓe sahaabaaɓe maɓɓe. Qissa on no juuti moƴƴa, en waawataa mo addude ɗoo. En raɓɓindino to on noddoyay ka numéroji téléphoneji nayi, ma ndaaron e defte nayi ɗe mi wi'i ɗon yo on ndaaru. Donc, ɓee ɗoo tato ɓaawo ɓitti moƴƴa, Allah subhanahu wa taala daali, o jaɓani ɓee ɗoo kadi tuububuye on. Ko Kaabu bun Maaliki e ɗimmooɓe muuɗum ɗiɗo watti e makko woni ɓe tato. Ɓee ɗoo kadi jaɓanaama tuububuye on. Hatta ida daqat, haa ɓaa ɓitti satti, alayhim, e hoore maɓɓe, al ardu, leydi ndin, bima rahubat, hoore ko ndi yaaji ɗoo kon fow. Sabu ko Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen taƴiiɓe kon, ɗum waɗi ɓe seedanal lan fof no taƴiiɓe. Wa daqat, ɓitti, alayhim, e maɓɓe, anfusuhum, wonkiiji maɓɓe ɗin, ɓe ɓitti haa ɓe faalaa wartaade ko ɓay tun ɗum no harmi. Wa zannu, ɓe fellitili e hoore ko ko satti ɗoo kon fof, alla malja'a, alaa ka dogetee takkoyee suuɗee, minallahi, immorde ka Allah, illa ilayhi, so wonaa faade ka makko. Ɓe anndi si ɓe dogii ɓe yehii ka porto français ɓen, haray ɓe hisaali. Si ɓe dogii ɓe yehii ka anglais ɓen, haray ɓe hisaali. Si ɓe dogii ɓe yehii ka heeferaaɓe ɓen, haray ɓe hisaali. Hisande nden fof ko Allah e Nelaaɗo on yaafooɓe ɓe weldita. Ɓe woni ɗon ɓe haaɓaali. Awa, summa taaba alayhim, refti Allah jaɓani ɓee ɗoo tato kadi tuubuyee. Ɗum non ko ɓaawo balɗe 50 feƴƴi, tawi ngaɗi ngayi. Allah jaɓani ɓee ɗoo kadi tuubuyee on, liya tuubu, fii yo ɓe tuubu, ɓe tuubi, ɓe rutti, Allah yaafanii ɓe. Inna Allah, annden Allah, huwa tawwaabu, kanko on jaɓoowo tuubuyee, arrahiimu, yurmeteeɗo. Musiɓɓe julɓe, wonen wowlooɓe goonga. O anndi ɓee ɗoo, ko sabu ko ɓe wowli goonga kon, ɓe fenaali, ɓe addaali nganto fenaade, ko ɗum waɗi si Allah ƴettani ɓe garanti, o yaafike ɓe, ko ɗum ɗaɓɓaa. Allah wi'a o yaafike ma. Ko ɗum ɗaɓɓaa. Ya ayyuha alladina amanu, kono e gomɗinɓe. Jannge e Ka'ab bun Malik ɗoo, e ɗimmooɓe muɗum ɓen ɗiɗo. Jannge e ɓee ƴoƴon e ɓee, ittaqullah, hulee Allah, onon kadi no ɓee huliri Allah nii, ɓe fenaali, onon kadi hulee Allah nii, hara on fenaali kala programme o. Wa kunu, laatoɗon ma'a sadiqina, wondude e goongooɓe ɓe. Wa ma kana, haananaa, li ahlil madinati, yimɓe Madina ɓe, wa man hawlahum, e ɓen wonɓe takko maɓɓe, minal a'rabi, immorde yimɓe fula sohoy, yimɓe village hoy, an yatakhallafu, nde ɓe tultata fes an rasulillahi, e gaay Nelaaɗo on, ɓe ronka yaadude jihaadi. Ɗum haana. Wala yarghabu bi anfusihim, wota ɓe yiɗu wonkiiji maɓɓe ɗin, an nafsihi, ɓuri Nelaaɗo. Wota hoore maɓɓe ɓuran Nelaaɗo. Wota ɓe lerɗu fii wonkiiji maɓɓe ɗin gaay Nelaaɗo. O wi'i yaata haɓugol jihaadi, acciti Nelaaɗo tun yehi. Ko ɗum haray hoore makko hula ɓuranii mo Nelaaɗo. Parce que jooni hii ko yahuɗo ka jihaadi no tijjaande maayi ton. Jooni ko e Nelaaɗo yawore ton, kamɓe ɓe hisa. Allah subhanahu wa ta'ala daali haray o yiɗaa ɗum ɗon. Wota on waɗu ɗum. Daalika ko waɗi ɗum, bi annahum, sabu kamɓe, la yusibuhum, kamɓe yahuɓe haɓugol jihaadi ndin, heɓataa ɓe ton, ka ɓe yehi haɓugol jihaadi ndin ton, heɓataa ɓe ton zama'un ɗonka e nder jihaadi ndin, wala nasabun, wonaa tampere, wala makhmasatun, wonaa heege, woni ko heɓata ɓe fii sabilillahi, ɓantugol laawol diina Allah kan. Wala yata'una, ɓe yaaɓataa, ɓe yawtataa, mawti'an, yaaɓande, ɓe palotaako palande, yaghizul kuffara, mettaynde heeferaaɓe ɓen, bi maanaa ɓe avansataa, ɓe yaara e heeferaaɓe ɓen hay palande wootere. Wala yanaaluna, ɓe heɓintaa, min aduwwin, immorde e ayɓe Allah ɓen, naylan, heɓande banto maa tufande maa soppande maa fellande maa uttere. Hay gootel e ɗii ɗoo ɓe heɓataa e satteende e tampere, maa ɓe heɓintaa heeferaaɓe ɓen satteende e tampere, si wonaa ɗum ɗoo fof, illa kutiba lahum, si wonaa winndante ɓe bihi sabu ngen heege maa kan ɗonka maa nden palande maa nden uttere ko ɓe memi heeferaaɓe ɓen, si wonaa winndante ɓe sabu ɗum amalun salihun, golle moƴƴe. Moodi haɓugol jihaadi, baraaji ko woni e ɗum kon ko duubul, duubul, musiɓɓe julɓe. Si hiɗen anndunoo ɗum, en fermayno butikaaji meɗen ɗi, ƴetten manankunji meɗen ɗi, sooden ɗum fof muɗum armo yahen ukkoɗen hakkunde ɓe heeferaaɓe piyen ɓe, waren ɓe. Kono a, intérêt ko woni ɗon kon suumanike en ka gite. Inna Allaha, annde en Allah, la yudi'u, o heɓataa ajral muhsinin, baraaji moƴƴinɓe ɓen. An kadi a janngataa, a juulataa, a finansataa juuloowo maa janngoowo, sabu okkorgol mo kaftaanihu, maa okkorgol mo telefon, maa okkugol mo deftere, maa addangol mo saaku maaro, maa winndugol mo hajju, maa okkugol mo galle. An kadi a janngataa, a finansataa janngoowo, a lettotaako e nder ɗaɓɓugol ganndal ngal, si wonaa an kadi a winndante moƴƴere. Wala yunfiquuna, ɓe dépensataa nafaqatan, dépense e nder jihaadi ndin, ɓe waɗataa financement saghiratan, tosoo.